Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe Ayawo Pini TV, on calminaama, on njuuraama, on manaama, on mantaama. Caggal nde njettuɗen Geno, jurmondeero, jurmotooɗo, jaafotooɗo, njuulɗen e Nelaaɗo makko Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En njetti sabuuji ɗi, sabuuji woodeede en, e sabuuji kadi arde humnude aadi hakkunde men e yeeɓooɓe Ayawo Pini TV. No keewɗen waɗde ni, e no keewɗen wiyde ni, en njetti jiknaaɓe, en njetti seeremɓe. E ko arde kadi yeewtere men walla émission men Njanngen Pulaar. Hannde noon eɗen mbismii ɗo koɗo tedduɗo walla hoɓɓe tedduɓe. Kamɓe fof ɓe ngonaa hoɓɓe, ko e galle he ɓe njeyaa. Kono ene gasa ɓayri ko hesɓe men tan e to bannge ayaawo ngo, alaa e sago ma ɓe moni kala ma hokke konngol, haala holi kañum e on sahaa nde paynen yeewtere. Ɗo banngam ñaamo ko musidɗo men Amadou Demba Diop. Amadou Demba, assalamu aleykum wa rahmatullah. Maaleykum salam, Ceerno Hammat. Mi salminiima, mi juurimaama, mi salminii banndiraaɓe meɗen ƴeewooɓe Ayawo hawrude e Pini TV. Mi salminii gooto mo fof innde mum yettoode mum, mi salminii musidɗo gonɗo bannge maaɗa nano o. Allah jaaraama, a jaaraama Amadou Demba Diop. Ma min ngarte ma, min naamndo ma holi Amadou Demba Diop. Ɗum noon keblanoɗaa ɗum. Elimane Ngayɗo, jam ñalli. Jam ñalli Kaw Hammat, jam ñalli Amadou Demba Diop. Calmini e ngannduɗaa hoore ma yeeɓo men Ayawo Pindi TV. En calmini banndiraaɓe kala, en mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamina, en jetti Allah baɗo ko wela no welira. Allah waɗi kadi ano premier laawol men gadanol tawtoreede yeewtere nde e Baaba Hammat. Eyi, a jaaraama, Elimane. En ngarten e koɗo men tedduɗo o. Amadou Demba Diop, so a wiyaama holi Amadou Demba Diop, holko mbiyata yimɓe ɓe? Eyi, ko mbiyetee-mi ko Amadou Demba Diop. Njeyaa-mi ko wuro meɗen ene wiyee Jaarngel. Ko toon jibinaa-mi, ko toon mawnumi, ko toon mbaɗmi adunam fof. Haa nde njontumi yaltude nde, njaltumi, ngarmi ga Dakar ga henna. Kono wona hannde duuɓi hedde 30 heen ko ɗo Allah waɗi e nder Dakar. Kono noon mi ñiiɓaani tan e nder Dakar tan. Ko adii hade mi woɗɗoyde kam, to Fuuta toon jibinaa-mi, toon mawnumi, toon njanngumi école, hay sinno mi woɗɗoyaani ni, ko toon kam mbaɗmi école o. Nde ummii toon, Allah addi mi ga nde kadi, mi continuaani école o. Kono noon e Allah waɗi, naatmi e jaŋde Pulaar nde henna. Hawnaaki yeeso ma ɗum aroy e nder naamnde ma. E on sahaa ma mi faccitini ko ɓuri ɗum inne ko. Kono hade mi ɗum inde kam, mboɗo yettuma aan ceernam. Sabu fartaŋŋe mo ndokkuɗaa mi ɗo henno pour waɗde yeewtere nde ɗo henno, mbaɗden yeewtere nde, gosten, mbaɗen gostindiral miijo, maaro coorumaami, cottumaami, sabu ko naamndoɗaa mi ko wonaa huunde nde ɓurmaami anndude. Ana gasa, aan ɓuri mi anndude ɗum ni. Kono noon mataw ko fartaŋŋe ndokkuɗaa mi e teddungal ndokkuɗaa mi. Ɗum noon mboɗo wiy ma Allah jaaraama, a jaaraama, Ceerno Hammat. Eyi, a jaaraama Amadou Demba Diop. Amadou Demba Diop, aɗa jeyaa e sete winnduɓe defte puɗɗorɗe e coñce fulɓe. Holko duñi on e winndude defte puɗɗorɗe Pulaar walla coñce Pulaar? Holko duñi on e ɗum? Ko duñi mi heen ko, ko teskaade min. Ko goonga ni, defte Pulaar mbinndaama, defte puɗɗorɗe mbinndaama, defte coñce mbinndaama, e defte façon ŋaaji goɗɗi mbinndaama. Kono noon ko duñi min binndugol defte Pulaar ɗe ko, ma walla ko faare coñce e puɗɗorɗe ne ko nanndi heen. Ko won teskuya mo min teski, won ko ŋakki. Ko ŋakki ko noon, ko ɗum min njiɗno ŋakkitinde, timmitinde ɗum ɗoon ko heddino ko ŋakkunoo ko henna. Defte ɗe, miin e maaɗa enen liggodii heen, e woɗɓe, ko wayno Amadou Boubou Ndiaye en, e Rougui Ndiaye en, Samba Mbaye en, e woɗɓe, enen liggodii e defte ɗe. Kono noon ko teskanooɗe en, ŋakkere ina woodi to bannge njuɓɓudi defte. e no defte ɗe no lelori ni heen, fawaade e no njiiruɗen e tuugnaade e ko kumpirɗen e heblooji mbaɗanɗen, e hirndooji ɗi mbaɗanɗen, e wittooji ɗi mbaɗanɗen, e duɗe ɗe ɗowanaɗen ɗe, ŋakkeede ŋakkunde heen nde, ko ɗum addannoo en winndude defte ɗe heen, defte pulaar ɗe ɗon. Eyi, fawɗon feɗeendu maaɗa, ngarten e Elimane, so tawii won ko njogiɗaa naamndal tan, e faade musidɗo o, e on sahaa njawten e naamnde goɗɗe. Eyi, ko adii fof ko naamndal am gadanal, o wi ko tagi deftere nde winnda, en ƴeewi won defte puɗɗorɗe jaŋde no ngonnoo. Kamɓe ɓe ngari, ɓe ngaddi deftere taro goo. O haali heen ŋakkanɗe, hol ŋakkanɗe gonnooɗe, gonɗe to, kamɓe ɓe ɓeydiri e deftere nde ɓe mbinndi nde? Hol ŋakkanɗe gonnooɗe, haɓe njii ŋakkanɗe, ɓe ɓeydi ɗum kamɓe? Eyi, mbiɗa sikki Amadou nani naamndal ngal. Heddii ko aɗa anndi, ɓe mbii ko dahaaɗo laaɓa njanngu, haade makko jaabaade. Woni ɗum, so neɗɗo woni janngi, janngini, hebli, woni kuufoowo, hankanti foti anndude hol caɗeele goɗɗe to janngetee to. Mboɗo sikki ma o artu heen, o haala heen hol caɗeele ɗe ɓe njii, haa addani ɓe winndude deftere nde ɓe mbinndi nde. Amadou Demba Diop. Eyi, no mbiruɗaa ni heen nana e naamndal maa ngal, ko duñi min winndude defte. Ko goonga, defte, mi haalino naane, mbimi defte mbinndaama haa keewi. Kono noon, deftere fof ene jogii faandaare tagde umminde ɗum winndeede nde. Minen, won ŋakkanɗe ɗe min njiinoo. Ko ardii fof goo ngaddinoo. Ɗum ene jeyaa heen. So a ƴeewii projet ji ma walla ONG ji binndanɗo defte ɗi fof, kala heen ONG malla programme, ko tuugnaade e ko waɗata ko tan ɗum winndi. Kono minen, min teskiima defte ɗe heen, ko façon gooto ɗe njaari. Minen, min ngaddoyi façon ŋaaji goɗɗi, min naatni heen. So a teskiima deftere nde, Pulaar Fuuta nan toon, Pulaar Jolof nan toon, Pulaar Saalum nan toon, Pulaar Fuladu nan toon. Ɗum ina heewaani e defte, hay so no woodi, heewaani. Kadi min njiyaani deftere baɗde ɗum, ɗum ko goo. Geɗel ɗimmel ngel, defte Pulaar ina keewi no mbirunoomi naane ni. Kono noon caɗeele ɗe tigi rigi rigi ko to bannge ngaddinto e to bannge mbinndinto. Ɗum min teskii ɗum sabu no Ceerno Hamma no wiiri ni, ko huufannooɓe e heblannooɓe e janngintinooɓe ko ɓeen ndenndi mbaɗi deftere nde. Ndeke ne ɓeen so mbaɗi deftere, won ko ummini, won ko saabi mbinndi nde ɗo deftere. Ko tagi ɗum e winndude deftere nde noon, ko no mbirumaami ni heen, teskaade min wonde caɗeele ina ngoodi to bannge ngaddinoo e to bannge mbinndinoo. Ɗum addani min winndude deftere fuɗɗorde nde taro goo. Bon, waɗde so mi faami, Ceerno Elimane, caɗeele ɗe o wii ɗe, ko caɗeele kawreteeɗe e nder duɗe ɗe. Ɓayri jaŋde Pulaar nde wonaa Fuuta Tooro tan, wonaa Fuuta, wonaa Jolof tan, wonaa Saalum tan, alaa, ko Senegaal fof, kala jookdu e ngaddiin muɗum. Deftere nde ari ko safrude ɗeen ɗoon caɗeele. So a yii deftere nde no nde wayi ni, to les to, to les deftere to, ina waɗi heen, njiyaa helmere ne haala, ko wayno pesgel, limoyel tokosel na woni to nder ɗum ɗo to. Nde deftere nde, nde yalti nde, nde janngetee nde, nde saatetee nde, fodde wonde ngadinaaji joyi walla jeegom ngarii saataade deftere nde. A haalat helmere tan, ɓe mbiya ɗum ko firti. Woodi nde ɗo helmere, ko nanngam e nanngam firti. Ɓe mbiya minen ko ɗum firti. Ɗum tagi ngaddi, kala helmere faayaande ina jogii ngaddinaaji keewɗi, nane les deftere nde. Ɗum ko safrude saɗeende e won ɗon fannu. Amadou Demba Diop, loowdi deftere nde. Hol deftere mon nde, hol loowdi ndi jogii? Hol dame deftere nde waɗi? Ene waɗi dame joyi. Damal fof ina jogii ko haalata. Ina waɗi damal ngaynaaka, ina waɗi damal ndema, ina waɗi damal renndo, ina waɗi damal taariindi, ina waɗi damal cellal. Woni dame joyi ɗe. Kala heen damal ina jogii tan ko haalata, ko ɗum tan ɗum haalata. So en ƴeewi, so en nokki yeru taariindi, so en ngarii e winndannde taariindi, alaa ko haalata so wonaa ko faati e taariindi. Haalata ko faati e cellal, haalata ko faati e njuɓɓudi, haalata ko faati e renndo, haalata ko faati e awo, alaa. Ko ngaynaaka tan haalata. So en ngarii kadi e cellal, so en ndokkii yeru, to bannge cellal kadi, ngarii damal cellal, alaa ko haalata so wonaa cellal tan. So tawii en ngarii kadi to bannge kadi renndo, ko noon. Taarindi ndi ko noon, ndema ka ko noon. Kala heen damal ko garagal, ko ɗum tan haalata, haalata goɗɗum. Addi ɗum noon, kono mbirunoomi naane ni, teskaade min defte ɗe, yimɓe ina ciifondira hakkunde naata jooni e winndannde. Tawa winndannde ende haala ndema, nde haala ngaynaaka, nde haala taarindi, nde haala cellal e nder winndannde wootere. Minen noon, min mbii ɗum ɗoon fotaani wonde. E fawaade min e humpito ngo min kumpiti to bannge duɗe ɗe. Min mbii kala damal yo rokke winndannde mum heeriinde tawa alaa ko haalata so wonaa ngal ɗoon damal tan. Waasa tiifondirde hakkunde cellal, sabu so a renndinii cellal, a renndinii taarindi, a renndinii ndema, wonaa huunde yaadunde. Ko ɗum addani min waɗde ɗum dame, damal fof taw ko ɗum tan ɗum haalata. So mi Wa Ceerno, wona a faami? O wayno o jaabtiima naamndal am naane, caɗeele ɗe ɓe njiynoo ɗo e defte ɗe, ŋakkanɗe gonɗe toon ɗe haa mbaasen dañde ka. Deftere nde, wadde ko deftere wonde faayiida. Est-ce que deftere nde, ko ɗo winndaa ko, no woni deftere yaaccinaande e duɗe, taw ngannduɗaa hoore maa nde woni heɓtinaande e nder duɗe Pulaar? Aha. Minen, mi siftinma, ko fedde jannginoore nde wonnoo nde wiyetee ko CEFET ma walla SAED 2. Ko fedde addunoo ɗum, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, ko Mamadou Anne, kañum addunoo ɗum. Hammat oɗo ko heen wonnoo, min heen ngonnoomi, waaji goɗɗo wiyee Aman Ndiaye, goɗɗo wiyee Bouba, goɗɗo ina wiyee Rugi Ndiaye e Samba Mbaye, ɓeen fof heen ngonnoo. E woɗɓe, e woɗɓe, sabu ɗum ko fedde mawnde, alaa ko ɗum ina so wonaa jannginde. To bannge deftere nde, carogol muɗum nde sariima. Wonaa ɗo tan e leydi he nde haaɗi. Wonaa ɗo tan kadi e Dakar nde haaɗi. Alaa. Nde yehi hay haa Europe nde yehi toon. Ko wayno Gabon nde yehi toon. Ina gasa ma Caam ma aro heen e naamnde mum yeeso. Mi ɓuri ɗum en ɗum, kono noon deftere nde wonaa ɗo tan e leydi he nde haaɗi. Eyi, projet ji keewɗi min mbattino ko, so mi rokki ko wayno Adama Wat heen, ko Richard Toll wonno, woni. E woɗɓe, woɗɓe mbaɗatno commandé defte ɗe, ina nawa ɗum e duɗe men e janngina. Eyi, mi sikki mataw Ceerno ma a heɓi haqiiqa deftere nde, wonaa ɗo tan Dakaaru nde haaɗi. Ko deftere nde ngannduɗaa, ko sariinde e leydi ndi, nde wonno no wii ni, eɓɓoore nde, fedde nde ko CEFET. CEFET janngintu, SAED 2, kañum waɗatno ko kala ko faati e kuutorɗe janngirɗe, gila e baŋuuji en, haa e ɗum ɗooji ko wayno ardoise uji mawɗi, ɗo ngannduɗaa saɗa fawa carnet ma, to fawata planchette tan mo ngannduɗaa koko taƴa, ɓuri ardoise mawnude. Kadi so a hippiti deftere fof ne waawi hejje e dow ɗum ɗo he, ɗum SAED 2 ko ɗum gollotono. Waɗa règle uji, waɗa fof, waɗa fof. Mais CEFET kañum jannginat. Nde CEFET jannginta nde noon, janngini e PAPF, janngini e PAPA. Ene jogii duɗe haa wayno leydi ndi e nder leydi ndi. Sabu waɗi hitaande wootere, emin njogii, walla fedde nde ene jogii 110. Tawi ko hitaande wootere. Aɗa 110, tawi duɗal fof, ko famɗi fof waɗi 30 jannginoowo, janngoowo. Duɗal fof ne waɗi 30 janngoowo. Ɓeen so moni kala dañi deftere, anndi defte ɗe keewat. Kadi wonaa nokku gooto, koko sari. Amadou Demba Diop, mi arta e maaɗa. Ko njaafuɗaa noon, min naati e domaine maaɗa, min naati e domaine ma, njaafuɗaa. Nde mbinɗo toon taro goo, est-ce que alaa caɗeele ndañɗon nde puɗɗiɗon, nde min, hade mon yaltinde deftere nde, nde tan fuɗɗaade deftere nde, est-ce que alaa caɗeele ndañɗon tan pour fuɗɗaade winndude nde? Min ndañi caɗeele to bannge fuɗɗaade winndugol deftere. Sabu ina wayno deftere adiinde nde, deftere nde adiinde muuleede nde, so mi yiɗi fuɗɗoroo ɗoon, adiinde muuleede nde, adii muuleede ko deftere wootere ina wiyee Njooɓaari Gooboowo, ko joom suudu makko. Yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, Aysata. Kañum winndunoo deftere nde. Min peewniri ɗum haa feewi, min mbatti ɗum. Ko e miijooji muɗum, e heblooji ɗi waɗatnoo, ko heen min tuugni, min mbaɗi deftere. Ndeen deftere adii winndeede e SAED 2, ma walla CEFET. Ndeen adii winndeede. Nde ɗoon nde yehi haa gasi, nde wonaa miijooji amen, wonaa minen ɓulni, alaa ko Aysata o ɗum ɓulni, kanko oɗo, kanko winndi. O addi. Min peewniri, min njuɓɓiti haa yuɓɓi. Min mbinndi deftere taro. Nde wonnoo ko ɗoon min puɗɗiri winndude, min ndañi heen caɗeele to bannge puɗɗugol to. Caɗeele ɗe wonaa to bannge waasde min anndude ko min poti winndude. Alaa. Ko holno deftere, holno winndirtee. Ko ɗum wonnoo caɗeele amen. Kono noon wonaa majjude amen ko min poti waɗde, ma walla holko min foti wonde loowde deftere nde. ko holno deftere nde, holno yuɓɓinirte, ɗum wonno caɗeele amen. Kono noon, ɗum ɗon fof e waade noon, min mbaddi heen kam haa min njalti heen kam. Deftere nde, nde winnda, caɗeele kam waasata, haade ko haa puɗɗotooɗo, alaa e sago daña caɗeele. Kono kam ɗum ɓurno teeŋtude kam e caɗeele ɗe, ko to bannge puɗɗugol holno deftere holno winndirte, ɗum wonno caɗeele ɗe tigi rigi. Ɗum ina jeyaa ɗo caɗeele amen ɓurnooɗe teeŋtude e binndugol deftere nde. Eyi, Amadou Demba Diop, so tawii won namdal. Eyi, min, ko aan mbeɗa anndi waɗde ko aan no wiini tan, onon fof aan ko heen jeyaɗaa, onon fof ko mbiyata ko onon njeyaa e deftere nde, onon njeyaa e yuɓɓinɓe deftere nde. Deftere nde nde winndaama, walla mbiyen ko njiɗnoɗon, faandaare mon e deftere nde, mata on dañii ko njiɗnoɗon heen ko. Pour ko miijunoɗon yo on daña defte, mata on faandaare mon yettiima ɗo njiɗnoɗon ɗum. Faandaare nde heen min njettiima ɗum. Ko min njiɗno ko, min dañi ɗum. Min njiɗno ko goo, ko ɗemngal ngal taw, yo ngal winnde, e mbaadi newiindi, paamotoondi, tawa ko njaawndi kadi, wallitde mawɗo janngoowo o haa waawa janngude, haa yettoo faandaare muɗum e ko raɓɓiɗi, taw wonaa ko duumi, kadi taw wonaa kadi dumunna juutɗo, taw ko dumunna daɓɓo, yettoo faandaare muɗum. Ɗum min keɓi ɗum. Ko humpito amen rokki min ɗum, ɓetuuji amen rokki min ɗum ɗon. Ɗimmel ngel, faandaare nde ina wonnoo e addude ballal amen e to bannge binndu, e bannge defte ɗe. Deftere nde, nde yaaji no mbirunoomi naane ni, nde yaaji, nde sariima e leydi he, nde yehi haa caggal leydi. Ɗo e laamu he, galleeji laamu ko faati e binndooji defte ma walla carooji defte, fof yettiima. Defte nde alaa fof ɗo majji ɗo nde humpa e yeeyɓe defte ɓe heen, to bannge laamu to e ko nanndi heen. Maa mi tan wiyde ko faandaare kam min keɓi ɗum, e ko min paandirno deftere ko, min keɓi ɗum. Eyi, mi sikki mataw Ceerno a nani jaabol ngol. Min luttotoomi seeɗa tan ko to bannge caɗeele to. Nde deftere nde ari talo nde ari fuɗɗeede nde, min nde, min peccu, min mbaɗi ko goomuuji. Minen rennduɓe fedde nde ɓe, min mbaɗi ko goomuuji. Goomuuji ɗi, goomu heen fof yehi bannge mum, wone ƴeewde holno fuɗɗortoo deftere nde. Min makko ndenndunoo goomu. Min ngondi balɗe ɗiɗi, mbiɗa ko tati. Min ndonki taw faamondirde holto min poti fuɗɗoraade. Balɗe tati. Minen ngondi, minen ñallata, minen mbaɗa, min ngondi ko Ndoyel. Min ngona hay ɗo e Dakar, min ngondi ko Ndoyel. Minen tan ɗiɗo e Allah e suudu amen. E ɗon ñaam tawata min, ɗo yeeso tawata min. Haa min ndonki balɗe ɗiɗi, mbiɗa ko tati, min ndonki yiitondirde feere no min mbaɗata haa min puɗɗo deftere nde. Nde wonnoo, won ko naamndi. Goo, dame ɗe, no wiini, damal heen kala won ko haalata. Ɗiɗi, so tawii aɗa janngina fuɗɗorde, holno puɗɗortoɗaa? Ɓayde ko fuɗɗotooɓe janngude, holno puɗɗortoɗaa? Par ce que ina, kala winndannde ina jogii faandaare muɗum. Faandaare nde ina jogii faandaare huftidinde e paandaale goɗɗe gonɗe nder resta, gonɗe nde ko fodde paandaale jeeɗiɗi ɗe ngannduɗaa ina foti haaleede e nder winndannde nde, e foti yiyeede e nder winndannde haa waawa faamaade. Ɗum ɗon fof no reggondirta haa deftere nde waawa yuɓɓude. Ko ɗeen caɗeele ɗum ina. Mi arta e Ceerno Amadou. Ceerno Amadou, deftere mon taro goo nde, holko ɓuri teskinde heen? Goonga, janngude nan heen, winndude nan heen. Mbeɗa jogii geɗe ɗe ngannduɗaa elle, minen kam ɗum heen, kono elle, aan ɓuri kam yuurnaade deftere nde, kono elle won ko ɓuri teskinde e nder deftere nde. Holko ɓuri teskinde e deftere nde? Eyi, ko ɓuri teskinde e deftere nde ko to bannge koytingol junngo. Ha? Koytingol? Koytingol junngo. Aɗa anndi suka alaa caɗeele jaggude bik winnde. Mawɗo no jogii caɗeele jaggude bik winnde. Ko ɗum addani min, min mbaɗi geɗe 10 ɗe ngannduɗaa ɗee ɗoo ina waawi wallitde mawɗo ma hay suka e yaawde waawde winndude. Woni min inniri ɗum koytugol junngo fawaade e diidi. Kala diidol ina jogii ko haalata. Kala diidol ina jogii ko ndenndinta ɗum e goɗɗum, wona alkulal. Min inni ɗum noon koytugol junngo ngam wallitde mawɗo o, malla suka jiɗɗo janngude o, haa yaawa waawde winndude e dumunna dabbo. Eyi, Amadou Demba Diop, a jaaraama. Jooni heddii ko ɓe mbii keddoɗen ko seeɗa. Elimane, so tawii won ko mbaynortoɗaa bannde en ɓe, bannde en ne keɗiima, mbaynoɗaa ɗum, par ce que nde karalla o wii keddoɗen ko minitaaji 5. Ɗum noon, bisimilla. Eeyi, ko noon, en mbeltaniima Ceerno Amadou Demba, en mbeltaniima kadi Ceerno Hammat, kadi en mbeltaniima kadi banndiraaɓe yeeɓo men Ayaw Piindi TV. Eeyi, ko noon mbiɗa ni, defte ne waɗi fayida. Wasata ma won ñalawma goɗɗo garoowo taw daroɗon, sabu won ko woni heen to batte jiiɗen e alkule, e baɗɗe fayida won poti winndireede, taw kanko jeeɓoowo o, kanko e hoore makko mo waawi heen janngude. Ɗum ne kadi ma ɗum aroy heen, so ɗum ari kadi, so Allah jaɓi, inchallah. Wasata Baaba Hammat, mbaɗo kañum kadi humpiti deftere nde. So Geno o ñaayi ma en ngaroy heen. Baaba Hammat, a jaaraama no feewi, kadi dañi welamma arde kadi tawtoreede yeewtere nde. Ceerno Amadou. Eeyi, ɗum noon, Allah jaaraama, a jaaraama, Ceerno Hammat. Mi salminii banndiraaɓe, mi yettiima no feewi, no feewi, sabu no mbirunoomi e fuɗɗoode hee ni, ma taw ko a rokkam fartaŋŋe tan, kono ko kaalami ko an ɓuri mi anndude ɗum. Sabu fof ko enen mbaddi. A haali jooni, mbiɗa enen ngonnoo ɗo en, ko goonga ene woodi, enen ngonnoo ɗo en mballiteten mbadda ɗum. Nde deftere nde nde kadi haa nde muula, ndo haa nde winnda haa gasi. Nde satte nde wattiya ko ɗo en, enen ngondunoo. Toon sattoya balɗe, mbasi ko balɗe 5 malla balɗe 6, min mbaɗi ɗo en sattaade deftere nde. Minen e yimɓe woɗɓe, taw wonaa minen winndunooɓe deftere nde, ko woɗɓe min ngaddi. Ɗum noon, Allah jaaraama, a jaaraama. Mi salminii banndiraaɓe. Eeyi, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Piindi TV, so Allah jaɓii ma en ngartoy e deftere nde, kaalen faayiida mo haali e mbaadi koytingol junngo. Nde wonno no wii ni, mawɗo no jogii caɗeele taw nanngude binndirgal, alaa ko haali no wiyeede yo winndu alkulal. Eɗen nganndi en mbiyno jaŋde ɗemɗe ngenndiije ko tati njanngetee heen. Alkule ɗe holno ɗe mbiyetee, holno ɗe mbinndirtee, muumal e laamngal so ni holko janngata. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, haa sahaa goɗɗo, Allah jaaraama, on njaaraama. Janngeede e mbaawee ko janngaade.